utilisangol mboma kongol cernojo ko ndu wallati to dina kono mi do andi go usage min jo hala usage wonde fijude sila fala contacter be sila fala contacter be ko ndu addata ma réseaux sociaux mi do fala yide mboma contactumo nula mo o ara ko woni cernojo inna sayfon cerno ko yawagol dina ko yawagol gandal dina sayfon tigir no andi na o cerno donc kono yeti ko dimmani ko dim piji yimbe ben partageata jama on benda mon famille non il est proche de la jeunesse ko ndu mari sila mari yidugol be noddube be immobe araka ma wajodabe be mobe ya sila falan wade live suka be tigiri sayfon hande do ma mboma ko kambe digiri be holaki ko bon ko wadde ibe andi ko fiji ndar be woni si tay non cerno jo holora do jotodo cerno mboma ko be cerno be na jalkitugol dina non raydo société me on jama on wano be wonno be darade do khutubaaji no wola rappo e bordo barda hey jama me on c'est des futilités des blogueurs yawa khutu na do fi blogueur be ina jonnugol be valeur wonde ma gon ko wadde ino dum anni ko none wakil gol e bewra ko be woni ko usaz on the vision ala usaz vous vision ala mimi inna yewtudugol e santerjo ma e piji makko hino boni mimi wano analyse gol fi pular do hala men kan wonde mi do wola fi santerbe konko mi wi ko jonnugol importance yimbe tawata activité ji mabbe ni nanda e ko jokkuden ko mi inni hina ko wallitoto cernojo duwaka utilisande mboma cerno ko ridiculise gol dina no dum mi wi noddugol be jawdude mabbe yewtude mabbe dum hina ellano wada men gol be publicité jonna be de l'importance religieuse ko une erreur de communication ko dum mi wi et je m'assume me holati sayfo ma mboma no jodade be wowla fi usajijo maduma donc yimbe ben hino duwa sellugol ka haqqi ko faybe wadata an cerno jon hida hani wadgol ko faybe wadata dum sila wode non fi culture ma recherche da way wadde ko dum mi wi ko vision angonno ko dum mi wi wonde wowlugol inde yimbe tun ko none jonnugol e none valeur ko jama ino hani andugol dum institution kala no wodi ko wolete e makko